o anda ko woni Fouta o jeeya ko Fouta gila puɗɗiɗen ha joni nani wona duuɓi ɗiɗi arde holma yoɓ Fouta e bon goppe wiide guerre mbiya haala maslaha dialogue ha nandiren tawɗen cuusa haɓe mi walluma enen kaɓaka son mbiyama ni min ngala kaɓirde sukaɓe wiyeteɓe falam gaɗa e moon mballe min cooda pistolet min jogaki min cuusa on jalten galleji amin min cuusa on sukaɓe gaɗa e moon mballe min cooda pakaji min kaɓa taɓa wala koji jalten min cuusa on min cuusa oto kale nani ni min jaaka fedde moon joni noon walaɓe ɗeɓe nayi moon jeeyi baali moon jeeyi kanƴi te jeeyi mana a dañi mana nayi temedere mbiya somi woni ɗo ɗi biltata no feewi jaa paya beddel hamar paya bijingal paya gaska norwa paya leerdi paya mana ha joni añam towguel paya mana caggal mana to hay goto anda keɓoya saɗa ngal jooɗoɗa toon a hokkata hoore kosam julɗo almudo jelotoɗo bande mana ha joni a jokkata en ɗam yara kosam he walla e nebam he a yeyata hen joɓɗa lempo a yoɓata a yeyata hen kolta debbo ma dañata hen kaŋŋe dañata hen kalis ɓinguel ma yoɗata hen resatake ɗo foti resede laaɓata yoɗata fewata keɓoya toon sarif ala hen gueɗal haday miskino ala hen gueɗal saabu Allah mana ceernajo ala hen saabu Allah haalanma hunde keɓoya toon o joguino sawru wotoru wonti cabbinayi joyyi yaltinaka sadak yaltinaka asakal yo samal ɓe nanguin yo dole jaam kamɓe teyi samal ɓe nanguin kamɓe teyi bandiraɓe ƴewtoɗe koye men ƴewtoɗe koye men ƴewtoɗe koye men enen cafrata koye men puɗɗoɗen docteur yanta hen walla en enen Fuutankoɓe ƴewtoɗe koye mon goppe jumodirde koye mon en boni en mborama en gati sagataɓe men gati ɓiɓɓemen moƴƴuɓe gati ɓiɓɓemen yontaɓe gati kala ƴuwjo hoore ina wiyana daña garade walla no wona moƴƴo walla ɓerde muɗum won ko woni nanggue hirse ala ko mbatten en so wona ñande foof taggueji ɓiɓɓe haram eɗen mbinda ɗum o ko nafata mayɗo on ballani ballodire koye mon jiiɗe koye mon jurmodire koye mon jafodire koye mon goppe kalmodirde goppe kalmodirde goppe añodirde jiiɗodire ndende jangde golle Mamoudou Dia ɗum wi ndende jangde golle Mamoudou Dia ɗum wi wiyani hay goto yo won almudam wiyani hay goto yo hokkam mbuɗo walla tanka ala Allah ina hokkami alhamdulillah rabbil alamin ko Allah hokkatami kon yono neɗɗo yiyanimi mboɗo ñaago yiyanimi mboɗo ara galle mum ñamlade wona wasade ko yettude Allah sa yettani Allah noon a tooñi to wonko Allah waɗama sa yettani Allah a tooñi baba meeɗa ɗannade miɗo jooɗe mbedda e Dakar mbiɗa haala lebunkoɓe ne keeɗimi ala ko mbawi hen mi yetta Allah mi yetta alhamdulillah rabbil alamin oɗon ɗon jooɗi onon ɓiɓɓe soknaɓe meɓe ɓiɓɓe suwa en meɓe ɓiɓɓe moƴƴo Fouta en meɓe holmo noto ɗon ɗo Mamoudou Dia ceɗɗo ina haala emin nan ceɗɗo sen mbiyama ni mbiyon ceɗɗo com wona ko noon mbiyoton eyyi bisimilla ɗum noon anni janggo sa wiyama toroto coɓɗo oto mettine sa wiyama bayli komngel oto mettine ngel ceɗel wari min haala ngel cubalel wari min haala ngel tordel wari min haala ngel pulel wari min haala fofo mbatal ngel ñande moon fof adi ngal mum de tawa gayni an jarlodiri e koye mon nelaɗo Allah wi lewru mawnum yaawa wiyete ko Rajab o wi ko lewru Allah lebbi fof ko Allah jeeyi kono woni koye jangguinde yimɓe o wi mawnum yaawa ko lewru Allah wiyete ko Rajab o wi Sabane yaawa o wi ko lewram min nelaɗo o wi Ramadan ko lewru leñolam ngol holko woni Ramadan to rammidu a zunuba wol ma'ati wo seyi'at ramda yani nguleki koka nguleki mum ki ina suma kala bakkat mo leñolam ngol wanno ha laaɓa haaɓe tel masu maɗe far ite ha laaɓa haaɓe tel e wiye ken sen mbiyama mana ha joni e hadis mana so lewru korka darima Iblis ko tongaɗo ina soka yaltata ni Iblis wi yaya cinéma de ni yeehe lewru korka lewru korka Iblis ko tongaɗo yaltata ko mbaɗa fof mbiya ko Iblis wiya ya galle jannon taw jomum yeehi nafloyde ndeke aɗa hokkodiral rendez-vous ono mbaɗa ɗi Iblis aji gasata Iblis gongo nani tonga soga Iblis keddiɗo ko puudari anini e kotoni e toni ɓaleji o Iblis noon sokaka o Allah sokan ɗum la o sokaka o ko kutorteɗo o nani wonde meɗe mbatte haqillaji koye mon bandiraɓe jiiɗe Fouta kala mon mo dañani hodde o hokkino saɗa wawi maade galle mon watton cuuɗel gotel e hebtetake domaine national heɓata guesa ma saɗa wawi rem
sa wawa tuto hen leɗɗe sa wawa totto Samba e Demba mbawɗa dugdude rema so wona ɗum région ngaji ɗi fof ndendi sen ndemani guese ɗe hokkere moɓe ndema sen koɗane galle ɗi hokkore hoɗoɓe koɗa Sénégal enen fof ndendi domaine national nde watte nde Abdou Diouf jibinaka saka laamo Senghor jibinaka saka laamo domaine national fuɗɗi ɗum ko Almami Abdoul Kadir Kane kanko fuɗɗi so neɗɗo waɗi ko wona sariya Allah hippe fiye larbe jeyno leydi waalo ko tato kamɓe ɓuuri wawde wobde Allah kamɓe ɓuuri sannolinde holɓeɗo seɓɓe se fulɓe ɓe jeeɗe gorni wiyaɗe fiye wiya min e yeeso ma nani fasmami fiye o ɗum noon ƴetti ko jeeɗa jaa jomum ƴetta ko rimnoto e ko soggoto beyi e baale foof da e yalta Fouta wiyeɗa ɗum haydara leydi muɗum heɓto fo hen junngo makko o rokka miskineɓe aleyo ndema donc voilà domaine national 1772 duuɓi temedde ɗiɗi e duuɓi sappo e jeenayyi hikka ko ɗum fuɗɗi donc nden Senghor ala ɗo Abdou Diouf ala ɗo la loi nden ina fa wooti adi wadde Fouta hen Fouta adi wadde domaine national so guesa moon kebta onon mbaɗa noon ndemoye walla mbaɗon hen leɗɗe walla nokkore remoɓe mbawɗon haaldude galleji ɗi koɗe hen walla mahon walla dokkon manani maɗen mbawɗen haaldude so wona ɗum jomiraɓe gummo Casamance walla gummo Kolda telioto tawɗen jiiɗa ndem belɗam no woodi so iɗi kañumen ndemo ay goto toñani hen so heɓtani enen toñ koyemen jangge Pulaar kaale Pulaar mbinde Pulaar ndese rewɓe haal Pulaar en kaale Pulaar e nder galleji mon kaale Pulaar e jamaji mon kaale Pulaar e jumaji mon kaale Pulaar e garam place uji mon juule koore ndewe Allah jokke en ɗam jange ndende golle jurmodire jafodire gone gotum duwona ɗe ardiɓe diine mon yo Allah jaabo dowuji seeɗen ɓe men ɓe duwona ɗe lamɓe meɗen aada ko gonno hanke e cañ ko woto Allah firtu ɗum yaara noon yeeso duwona ɗe lamɓe men aduna soɓe ɗanaki en ɗanotako yo Allah hokkuɓe jaam hokka en jaam hokka leydi ndi jaam adda kawral e deeƴal ko waɗa joni kesum ko yo ar addana en jaam yo taw ɓe gaari ko hawrude yo taw ɓe gaari ko liggade ɗilam on Allah addi leydi ndi deeyde yo Allah addu hen kawral yo Allah yarlu en kala bakkat mo mbaɗɗen mawɗo to ko so cuuɗiɗo e peeño yo Allah humtan en kala haaji mo joguiɗen yo Allah waɗ en malaɓe yo Allah hokku en tawiɗo saamu wuuri Allah hokku en baraji lewru korka yo Allah hokku en baraji deftere Allah jangguetede aduna he fof ɗo jaaɗa e nder Sénégal hono Sénégal ala de Sénégal waɗani hay hunde Sénégal liggaki hay hunde nanggura e on jaaha sa ari hay Kidira ma waɗ arriére ha gatta ɗo ma waɗ arriére ha ɗo a yeccitam minen nde wonno komin yawo min jii hecci hanki Nouakchott kaali no wayno leydi hewɓe men jeeyi toon mbaɗi nationalité ƴetti kayitaji leñi place uji laana makko fof Air France telta moten in popa aviation ngali mabɓe e nder capital ari ɗum yaaji telta nawɗi neɗɗo laana makko fof aɗon tellade taliyel gotel godon ummi e aéroport he galle président de la république barñe faɗi ɗum on jii galle président de la république taliyel gotel ha 5e ngel gotel woni e Mauritanie ƴeewe ujunnaji capantati kilométre mana e Sénégal ko godon woni hen sentour tari ha heddi hakkude Bakkili Kidira joɗama ko wojji joni waɗe godon lampayel sa naati Bamako paale Koulouba ɗon électricité huɓata leggal caggal ma e fof ala so wona joguiɗo groupe galle ceerno Saydou Dia ko waliyo Allah poɗɗo ni kaaƴe gone damal galle ma godon ala hen groupe kanko jogani hoore ma godon cemo wonɓe cemoɗen ne heewi wonɓe saraji men ɓe en ganda woɗɓe kay kono ɓeeɗo ɓe kayne gandi en lamɓe fof biyaɓe Fouta jam seeɗa ɓe wonɓe Mauritanie ɓe fof Fouta jangguin ɗumen hunde nde wattidi on jejjit onon won historien en nani gulla duɗal Pir Sagnacour duɗal Pir Sagnacour Pir Sagnacour ko Jolof Pir Sagnacour ko Jambour e bone baɗɗo duɗal Pir Sagnacour o ko ceɗɗo koliyaji o jeeya ko Sinthiou Garba wiyete ko Amadou Koli Fall ko ɓi jagaraf laamoto mana ene ha joni Sinthiou Garba ko Sinthiou Garba koliyaɓe jeeya ko ceɗɗo yummum jeeya kono wiyete Walel wiyete ko jeegui bari yumma kanko e bamum Samba Guila jeegui jiiɗi yumma goto gurel biyetengel Walel ɗon yumma ko jeeya wiyete ko jeegui bari kanko mana bama ko jeeya ko Sinthiou Garba ko ceɗɗo koliyaji on jeeyi Pir Sagnacour on jangata o suware gandon ɗon mbiyama Pir Sagnacour cikkon mana ene ko jolfo jolfo no wawi jangguinde Haalpulaar ko kaala woni woɗa penal ɓiɗɗo aɗam goni oɗon naate diine ko jolfo naate diine fayi hikka mana ene yaɗa mana 1.2 ko Haalpulaar naate diine fayi hikka mana diine daɗi ɗumen nde kaali Pulaar mana ko duuɓi capantati duuɓi sappo nelaɗo woni Makka ɗi duuɓi mana sappo woni Madina ɗi sappo e tati mana Makka duuɓi sappo Madina woni duuɓi 23 ɗum nelaɗo wuuri l'islam duuɓi ɗiɗi Aboubacry sappo Oumar duuɓi capantati e duuɓi 5 Haalpulaar en peeñi e lomtungal Oumar
ɓiɗɗo woni bun nafi bun abdoul kaysi alfiri qouraysi ba diallo bari so tawi ko fende haal pular en ndesodiri e arabeɓe coodi marchandise mumen nani ɗemgal mumen duuɓi ujunnaji tati duuɓi temedde joyi ko adi jibinede Issa 35 siècle 3500 ans 35 siècles avant naissance Jésus de Jésus-Christ à nos jours 1991 1930 1191 ans duuɓi ujunnaji tati duuɓi temedde joyi mana haal pular en no goodi ko adi jibinede Issa tugude Issa fay joni ujunere e temedde jeenayyi e capanɗe jeenayyi goho sa rendini wona duuɓi ujunnaji joyi e temedde nayyi duuɓi capanɗe jeenayyi goho haal pular en ina goodi ina guuri ina jooɗi ina goni leñol ina goni ɓiɓɓe moƴƴuɓe ina gandi ko moƴƴi ina gandi ko boni ina gandi ko naati hen law ɗemhanke ɗem kon naati kono diine hecci hanke dañan taw ay duuɓi temedere hay goto en wawa askinde hoore ma woni seednaɓe tati walla nayyi naɓɓe diine so woni ɗiɗo tan tata o tato kefer naadani diine ɓe darto ɗon gulla joomum oɗon goppa ɗemgal moɗon demani joglen wey wey jonne on kalta pula ɗon mbaɗi yimɓe ñewlen juli bi jonne ane wiyata gaare juule julgol yonti onon mbaɗi yimɓe eɓone kaane pular ko ɗemgal gurngal gurne leñol ngol bandiraɓam eɗen ñaago woptu o waɗi bisimillahi eɗen ciftora eɗen ciftina woptu o waɗi jamma o waɗi ɓoyata no feewi famatɓe haajuji ɓe liggiɓe ha keeɓi Allah teret ñalawma ne mbawi ñallude ɗanade walla ñallude garam place joni ɓe ummo joglene waji hay goɗɗo ɗanta ko ɗum noon mbaɗen ni oɗo saaha joni ndiyameji ɗe poti ɓuufde ɓuuri welde yarde haadema ɗa simplicité neɗɗo yimɓe ɗiɗo ko rondaɓe dongal ngal neɗɗo wela rondi hoore mum yo hoy tawde ko an roore ma ɓurki ɓoggol dongal ne wawi yurɓitade aɗa wawi wiide wonta ronda holɓen debbo e ceerno ɓe ko rondaɓe yoɓe koye ɓe beela rondade soɓe mbaɗi yimɓe dille fukka ɓe leydi voilà point c'est tout ɗum ko ni foti dondaɗo yo hoy beela rondade sa teddi joom fukka e leydi tawde kam ronno hoore e mi wuy comme ne heɓɓiɓede l'islam ɓiɓɓe moon kala jiɗo hokko ɗum wawde kala jiɗo uddita ɗone mbaɗi guere min jaani o soodi cengele pañeji o naniɗi hen ƴow ko maɗi jawalla ɗe jaata ɗe gab tawde fayi kawla kañƴi fof ɗi jahat o fawiɗe rapide ɗi jahat tan soɗon beela oɗon jaa aljanna soɗon beela ko oɗon jaa aljanna oɗon beela dewñi noon tan naate on beela ko moni fof woto guenol cibir yalla hokku en wattu ni muuɗi yalla yarlu en yaafo en yalla waɗen malaɓe yalla yaañen en arsukaji men haaɗo en ɗaminta ko kono ita ndimagu men yalla yaañen en arsukaji men haaɗo en ɗaminta kono ita ndimagu men yalla yaañen en arsukaji men ɗi galɗa yaas woore janggo mon fof yo Allah hokku ɗum ha wiya yoni ko yinno ko Allah ne jogui no wawi saɗa huula Allah saɗa rewa Allah saɗa ñaago Allah ko Allah jogui yo Allah yaañen en yalla hokku en jaam yalla hokku en moƴƴere yalla walla leydi ndi leydi julɓe Abou Diallo woni firawno gol leñol ko bonɗo maɗa boni e nder suuɗomo yewta tan ha bafal wi konkon ɓe mbiyon bisimilla faddal o naati ne kam Abou Diallo nelaɗo umajaɗi jooɗi nden kanko e sañi o yeeƴi yimɓe fof ne jooɗi julɓe rewɓe nelaɗo ne jooɗi ene yewtanno joni o haali kala ko wela nelano tuuɗe e yeeso ma wela o gaynago tan o tooñi ɗum e nder galle mum wiyana e hunde o ummi nelaɗo duusimo ha damal ɓuucimo to ɓuucimo ga yalti nelaɗo ay wiyalala e ndaw hay goto suusa wiide ka naafik Allah wiyanima noon hay goto suusa wiide ka penowo Allah wiyanima noon hay goto suusa wiide ka kumɗo reedu Allah wiyanima noon ko oɗo kalonɗa joni e muɗum hunde fof ko boni waaɗi a woppi saƴade ma o jooɗima dow a hokkimo juuɗɗiɗa a woppima yeeso ma kala ko haali a jaaɓima kala ko namni a jaaɓima e needi o ummima duusimo a ɓuucimama to ɓuucimama ko ɗum woni hono min nannata ka Allah o innama no aani ɗum wo qulubuna kaari hun emin ɓuucoɓe emin urnoɓe kono ɓerɗe amen belaka o man haalafa suldanu hu faqad agaraba duniyahu ɗundeji mo yon ha tumata woman daɗa aysu mo needima boni fof guurama ɓittat ayi ɗum noon ko nelaɗo Allah ñemtidden gonditede mabɓe ko masla tawda yiɗa ndungu sin on mata a watta mabɓe masla soɓe kaali mbiya woy ala ko mbawɗa hay hunde ala ko ɓeyta haydara so haalama kam poɓɓa beele ma dat yona tawde hello gon nafa poɓɓa beele ma dat jawta jaa lawol ma en jahdu kawkoɓe Allah yurmoro en ɓerɗe men moƴƴe hokka en toɓo ha heewa hokka en ilam ha heewa hokka en moƴƴere gawdi heewa kosam heewa jawdi wilta mene leydi wonta
yalla addu jam Mali yalla addu jam Guinée yalla addu jam Gambie so koddiɗo ma ɗana ka ɗanotako nelaɗo Allah wi gurdamam ko jam won maydam ne kay ko jam won ɓe mbi ala gurdam ma de kam aɗa defa emin ñaama aɗa haala emin keɗo aɗa juula emin juula caggal ma keɓata mayi noon o wi Allah sokkatami e gabrami ko jammaji tati ko heddi ko mbiɗo boowal so neɗɗo noddi min notto so haali min nanata so juule am min mana ha joni nananta hoorem wiyanta ɗum aminu so duyima min wiyanta ɗum aminu kala ñande alhamisa e kala altini golle moon mbiɗa addate kala hen ko moƴƴi mi yetta Allah yawta ko moƴƴani ko wiyano astahfirullah Allah yaafo mi kaali ɓikkari ha yaafene golle ɗe puɗɗo ɓennude ɗum alaji mali wi tubanu amaluna yawmul alaji malik wino tubanu amaluna yawmal khamisi law wa yawmal isnaini fi jami ko ni de ɗum waɗi alaji malik wi ɗum noon kala ñande alhamisa e kala altini golle men no kolle nelaɗo ko moƴƴi yetta ko moƴƴi yaafo yam ɓen kadi jaafe ɓenna aha waɗimi noon wiide sawi ko marul Fuuti ne jooɗi ñooro bato o fof ne jooɗi o yalla yaafo bosoya yalla yaafo bosoya yalla yaafo bosoya Amadou Mawni ko wiye Oumar Miñam ko ngol jingol woni yillaɓe nan ɗo law nan ɗo halayɓe nan ɗo hebbiyaɓe nan ɗo toro nan ɗo ñooro nan ɗo ganduɗa Mali nan ɗo yimɓe Gambi nan ɗo yimɓe Niger nan ɗo yimɓe Nigéria nan ɗo yimɓe Fouta Diallo nan ɗo an yalla yaafo boose yalla yaafo boose ko ɗum woni damga nan ɗo Ngenar nan ɗo ko ɗum woni lowre nan ɗo Gadiaga nan ɗo ko ɗum woni Amadou Mawnam holmo waɗi manna oye boosoya omo waɗi Hamadi manna oye boosoya omo waɗi Kuyan oye boosoya oye manamo waɗi Almami Abdoul Dioudi Gourik oye boosoya oymo jamfi Sey Oumar ñoore koye deedal oye boose oye yalla yaafo boose ɓe mbi yalla yaafo boose yalla yaafo boose yalla yaafo ɗum noon gonnoɗen koye ñalawma alhamisa golle men no kolle nelaɗo Allah ñalawma alhamisa o inani yawta to banggue tubakoɓe to banggue men noon ma fajiri alhamisa gatani nelaɗo Allah yiye golle meɗen timmode nde wona moƴƴere welto faaɗen koye ñalawma aljuma baba adama gayni muulede Allah gayni muldema ko ñande aljuma roofe makko fitande o wuuri ko ñande aljuma taganimo Hawwa ko ñande aljuma omo hecci Hawwa noon duuɓi ujunere e duuɓi temedde joyyi dewgal maɓɓe huma ko ñande aljuma ɓe naati e nder aljanna firdawsi ɓe bangi ko ñande aljuma malakaji cujjanimo ko ñande aljuma lekko haɗano ki o ñaami ɗum ko ñande aljuma o yalti aljanna o ko ñande aljuma o naati ko aduna ga waɗi yaade suudu kaaba ko ñande aljuma o jaɓana tuubu wuye ko ñande aljuma o maayi ko ñande aljuma darga darto ko aljuma yimɓe kasbete ko aljuma mon foy ɓoya place muɗum mana ha joni to Allah fodani ɗum ɗum de woni aljuma ummiɗen koye alhamisa golle men andi biniya timminirten ko aljuma manggal mana ha joni ñalɗi aljuma mana dañi ɗum ina mawninano e jamanu jahiliyankagal Allah mana ha joni dine l'islam ari Allah wi woto goppe ko mbaɗan ɗon mawnini e aljuma sababude baba adama iza nudiya lissalati min yawmil jumaati ko mofti altini nelaɗo Allah sallallahu alaihi wasallam nene makko e ba makko kawri ko altini o waɗa reedu ko altini o jibina ko altini ɓurani telle makko ko Allah yamrimo yo yettin winde nde haalaɓa ko altini Allah noddimo dow asaman ko altini o arto habde yimɓeɓe ko altini o yalti Makka ko altini o naati Madina ko altini o famdi ko altini o hawde joomi ko altini ko aljuma ɓurno moƴƴi fof ko moƴƴi alarba eggetaki koko woɗa lewru ma e ñande alarba joɓeɗa a weddata ko manda o de ñande alhamisa ko nasani ɗannetaki debbo ma jibini ñande alhamisa a waɗata ɓinguel ngel de ɗum noon ko penale nasani ala nasa tan koye ma ñaldi Allah ɗi hay goto en nasaka de nasete ko cumite ko noon ko an heɓete hunde naseɗa hunde cumeɗa kono ñalgo Allah cumitaki ñalɗi ɗum ko penale wona gonga ñalɗi fof pote Allah wattu fof pote Allah jeeɓe Allah fof pote Allah kala ɗemgal Allah innan la importe kala ɗemgal ngal nanta bo haalan Allah innan Allah wawa ɗo wonde wiya yimɓe nana tan ko arab ɗum gasa tew taga alflexion arabu kam wi toñta hay goto so Allah wi nanata so wona arab te tagui serraɓe tagui halfulaɗe nden hono kalditene Allah ɗum gasata yenen noddata Allah séria ƴeewen ɗo ñawoyɗen nangen awa kadi kay nangen hen hakkiɗe hoɗo ñawdoɗen
ha so eɗen liɓi en noga en naddal mo sari bisimillahi ɗo joni ɗo gonɗen koye waftu jaabitede duwaw ni ɗo gonɗe Allah no wonde la gandal Allah no wonde men wona Allah mi nani e haaloɓe yo neɗɗo renoto jumde saabu ko ceerno juumata jumno heewɓe o wi nelaɗo Allah yeehi dow asaman yiido yo Allah arti jooɗi ɗo jama Madina ɗo la nelaɗo nde yahata dow nde ko Makka nelaɗo capanɗe e lebbi 14 e balɗe 9 ina Makka yeehi ko Makka arti ko Makka haalni ko yimɓe Makka jotti toon duuɓi ɗiɗi yeehi ɗaifo rutti ha Khadija maayi bappaji makko manane bamum Aliyu maayi o heddi manane kanko tan koto teeli mana wondi toon duuɓi ɗiɗi goɗɗi nde fuɗɗerde Madina mbiya wonde o yeehi o yiido yaal o wati ɓe jinɗo jooɗo yimɓe ɗe goni kadi ka cee haalan yimɓe ganda ɗe penani ko goni a hulata Allah a hersata sa anda janggoyde yawtani nelaɗo Allah naati jangde taw heeɓi duuɓi 40 holko hertine janggude fotani wona gonga yo neɗɗo ƴeew ko woni gonko haala sa wawa cukkuɗa ɓe mbi Aliyu joni tan en gayni ubude nelaɗo Allah joni tan en luuri so yeeya ɓooyi Aboubacry maayi Oumar maayi Ousmane maayi an Aliyu a maayi nden hono luural ngal jogori wonde o law saka kunaari larni sinno fof wonta e bone sa anda deƴƴu walla pellita namni yaɗa sa wi kaari ko kilo aɗa yiɗi debbo makko walla bani ko debbo walla ɓiyi so wona ɗum andata ko kilo kaari ko oyo a tenkoymo so wona ɗum andata kaari ko boɗoɗo a ñaguimo so wona ɗum andata ko toon jambude dow kako mum so welama hokkima so wela tawi yenni jambuɗo e kako mum ya liggo Allah nan ɗon tottuma eɗen mbaɗa fatiha lawol gotol salatul fatiha laabi tati mo wawa fo juula e annabi kala no wawri allahumma salli ala seydina mamadou on salimina yona ɓulhu allahu laabi tati ceerno hamidou no heewi noon wiide mbimomi an o duwaw tan kalta on duwaw sayid nouru yallah suuri en mbimi ceerno an o duwaw ko woni o ko Allah suuɗi maɗe witto mbimi ala woy mamoudou yallah suuri en goppiri noon goppirmi noon mbimi ceerno hamidou anni ñawni jande fof fatiha sala fatiha laabi tati ɓulhu allahu laabi tati salatu fatiha watti ɗo ko ɗum woni oy koye ɗum ɗo de ceerno hamme baba wimi sari mouhamadoul mouhtar wi ɗum haala ɗum ko nelaɗo Allah o wi koye ɗum ɗo Allah diidi gorondi leyɗele jeeɗiɗi asmanu jeeɗiɗi kala ko duwiɗa e ɗum ɗo jabaka koye ma woni koye ɗum noon duwoɗen e ɗum ɗo ɗum noon mbaɗen ɗum ɗo enen fof duwoɗen mbaɗon seese jaafoɗon dokkon 5 minutes tan sen duwima duwa o en gayni onon fof dokkodiron juuɗe gandon Allah ko jaafiɗo on jaafude on koye mon ha wiye cel bisimillahi oustaz famen ƴettan on mbaɗen colotide affaire nde tanaɓe nelaɗo Allah duwono en ken weltiɓe mo meeɗa ɗo biski fof ka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anni allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anni nelaɗo Allah wi sa wini laabi tati a yafama bakkat duuɓi 500 Allah no wawi guuren duuɓi 500 en cikkantuma en guur ɗum ndeke noon yo Allah ittan en caggal guila babiraɓe tandaɓe menno ɗumen hen yantay duuɓi meɗen jogoɗen wuurde ɗi bakatuji wi alaji en gayni ne weeɓe ha maayi janggo sa wawa gara mbinanenda ɗum kala jammo mbiɗani yaɓi bara leylatul qadri kala jammo mbiɗani a yafama bakkat duuɓi 500 wi noon ko Aissata haɓri hadis o ko Aissatu joom tuuɗi nelaɗo Allah yummum julɓe wi noon ko nelaɗo Allah nelaɗo ko Allah wi noon yo Allah yaafo en Mamadou Pam mbaɗe enseigné yeɓede weeli seeɗa bila umami julle nanu yonnen afzazan bila jeego sa rendini fof no leeɓi ujunnaje nogas e temedere e capantati e leeɓi 9 sa andi ɓanduma harmi jeego an mbino ɓimi siftini on nani mbaɗi enseigné سيبة الأمجي إمامم والله أرسله للعالمين هدى ورحمة إذ مدى جزل بلا وهم صلوا على البدر أرزازا بلا أمم صلوا على البدر أرزازا سيبة الأمجي إمامم وكان بدأنا له بالغاء لا إله أن جاء في الغار القدس لم ينمي صلوا على البدر أبزازا بلا أمم صلوا على البدر أبزازا بلا رامنا وكان بدأنا له بالغاء لا إله
إلا أن جاء في الغار روح القدس لم ينمي صلى على البدر أغلى الفدا ومن صلى على البدر أغلى الفدا منين وغاطوا ليبو لوغ الجادي قائله فقرأ وقال له ما ذاك من نظمي صلى على البدر أغلى بلا ومن صلى على البدر أغلى بلا منين إذ كرر الغد مرات محمد لامن جانغوي بسم ربك أيو نبي أي خاتم النظم صلى على البدر أغلى بلا ومن صلى على البدر